Naam. Argay. Ewoyu ala ko jaray. Yalla hande nyanti goy. Yeyde. Masha Allah. Jinnom ko yaade galle Ceerno Ismaïl en ɗo men. Galle Ceerno Ismaïl. ɓiɗi ɗin jewten seeɗa noon. Jinnomi hande Bintam. Tiɗɗo wallam lillahi wa rasuli. Sotti hande o yaltinanam jungal ngo. Amma jani ɗe balɗe fof kala ko mbawi e galle ko an waɗi. Situation gonɗo ɗo ɗiɗi reglude ɗum. Heccanki tan ɓe niri ɗo henne ye somi yoɓani komi jalto. Ɗum noon wallam. Jaltinana kam jungo ngo mi régla hen situation waɗa investir seeɗa kam wona mi foftinma a tampi noon lay ko gonga noon buju kono aɗa andi a majjani ko woni ɗo hena sabu sa jeewi piyeɗe mbino ɗen ko onon worɓe ɓe cakkitto ɗum de kalɗum nden wallahi eyi joni min mi ƴefti junggam te a majjani ko min woni mawɗo Allah waɗi ɗum kay Allah waɗi joni wonno mbaɗanmi somi yaltini jungo ma wona wiyete komi nanni hen juflanagal wallam tan a waɗat ɓe explique tan famnuɓe tan mbiya mi ili a quelque chose wona mi salaki famnudemo kono minnene kadi jinmi ko faama kam banggue mo kaldanmi e ma o sabu sinno wonano ko guittumi junggam ngo ko ɗum kam mbaɗa wawno ittude han mi wiya ko mi tottuma kono taade junggam ngo en ñaami ɗum koni tan wawi waade joni jinmi ko famana kam ɗon minnene a wawa tan wallude joni soɓe gari kamɓe yimɓe tourɓe soɓe gari mbiyaɓe yoɓe padam bare mi ara est ce que yeehi Rogi kamɓe fof wonɓe alaman ɓe joodima ha oɗo heure ɓe garani kamɓe fof wonɓe alaman woto yaafo hande hay goto Binta ɗum safani haalde ni bo kamɓe fof mbindumi kamɓe fof sabu kamɓe koɓe gondi ko enen poti ɗum haalde noon eye ayi neɗɗo sa arata tour a fotani tout le temps wiide ya teggitane anani hande moom kala mo inde mum yalti arani wona teggitanteɗo kala mo inde mum yalti arani ɗo en ko wattete hen par ce que enen jooɗiɓe ɗo ɓe tan indu men yaltata teggitan arani fof teggitantaki ɓeɗen ko sas jam tan gue mawɗum gue anno yumma waɗi ko haade mo arde hande o ala ɗo ñallani galle kono ngara law a jooɗima ha oɗo waktu joni takkusan ponɗa arde joɗɗa ha 6 heures puɗɗoɗa arde e yimɓe comprendre rek yimɓe mbawa hodde comprendre sabu kees o ko alaman o jogui keeso kono so wiyama ni tan wiya mbaɗenɓe comprendre ha holde en mbawa wadde ɓe comprendre joni kam mi kam mi woniɓe kamɓe foof alaman hanti ko heddi hen mbaɗa loterie ƴeewen tegguiɗo piyan koɗen joni kay ko ɗum heddi hen kono neɗɗo jooɗo ha waktu ɓelde ɗum tan wiye yo ar tan tiire totte ene weeɓi hande de Allah no wawi taw ko min tegguiɗi hande kay ɓurani yiɗi tegguiɗo ɗo gommi ɗo gon wonde sohlude wuro ngo ne muusi ɗum waɗi onon fof oɗon cohla ɗo gonɗon ɗo cikkum nde ko innam yalti goto fof ne sohli Amadou Diallo wattu hen Amadou kay Amadou ɗum yaltina ko wattete worɓe he ɓe guitta en teggidde kamɓe battinto yo wattu hen noon nde mbino ɗen min de foti yaltude de nda ƴeew kadi mi coynimi ɗo de ko Amadou Diallo de woni ɗo jam wattu hen kadi mbimi ko wattu tan onon mbaɗeni joom galle mo onon joom galle mo ɓuuron jogade sens worɓe he so ñettinen ko mbattere hen ay ko ɗum kalduno ɗen kanko ɓuuron jogade sens noon ngol ɗo noon mbaɗandi tan ko arsugue fowro jogui Amadou Diallo mbimi ko wattu hen ala addu wattu ala ali yaltini wattitake
Amadou Diallo kay ko ɗum ko min teggiti Allah yaltinimi piyene kam wattu hen mukkude aduna piye Amadou Yon no? laabi tati piye Binta